Deux questions tun mi doit ma landaade quoi. Sa répondii ɗi, ya mari 5000 francs CFA. A faami ka? D'accord. Ene, o, ko ɗum naatata no yoori, yalta no ɓuuɓi? Ko baagal. A baagal. Oye. Fuɗɗito. Baagal kadi ɗa waawi arde tawa ngal, ngal. Encore, mi hokkii ma. Ngal ka woyndu. Mi hokkii ma gooto kadi. Non, non, ko ɗum non. Ko baagal. Sinaara ko tuuba. Assalamu aleykum, jaaraama. Nday jam. Nala toon? Jam tun. Yo maake on no? Min ko Fatoumata Diallo. Fatoumata, an ko wo ko Fatoumata. Mi anndaa noon so nganndi walla so nganndi taali ma. Arta hannde kadi, e mari kadi ko landoɗen mo kadi quoi. Est-ce que on faami? O, jooni Fatima, men, on no woodi ko men doit ma landaade ɗo. Sa anndi, ya mari 5000 francs CFA. Sa anndaali noon, haray ko, haray na an naami. Ko ɗum naatata no yoori, yalta no ɓuuɓi? Sinaara ko baagal. A baagal. Oye. Fuɗɗito. Baagal kadi ɗa waawi arde tawa ngal, ngal. Encore, mi hokkii ma. Ngal ka woyndu. Mi hokkii ma gooto kadi. Non, non, ko ɗum non. Ko baagal. Sinaara ko tuuba. O ko tuuba quoi. Ok. Ko ɗum noon ɗiɗi. Donc, da tuuba. Ene, o, yanano français seeɗa ka. Eh, nanano seeɗa. Inna lillahi, kono woni to e français? Inna lillahi, on haalirte e français? Mi meeɗa nande ɗum non. Ok, ok, la famille, oɗo kadi perdi 5000 on. Mi perdaali mo de. Encore no inna lillahi. Ɗum no ɓe Jama, ko honde tuma nan ɗon inna lillahi e français? Ɗum no ɓe jaabata ko commentaire ji. Eh? Inna lillahi. Inna lillahi e français. Inna lillahi wa inna ilayhi. Ko ɗum woni defra. Hono mi trouvé de, parce que baagal sa tawi ngal yoori, a okki ngal ka nder woyndu ngal ɓuuɓay. Awa ɗum ɗo mi windoyay on. Mi windoyay. Ɗo aɗa jonde 5000 on. Mi windoyay ɗum ɗo. Eh, la famille, o wujji lan nan. Na baagal. O wujji lan. Wona baagal no woodi, ma ɗum si tawi ko tuuba. Ko ɗin non ɗiɗi. Wona baagal. Yalta no yoori, yalta no ɓuuɓi. Jooni ɗum ɗo min tuma mi gayno o, mi haalanoyte. Voilà. Mi haalanoyte na ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo woni ton. Faami. Pour si goɗɗo lawi. O wujjan. Inna lillahi e français, kala annduɗo o windu ka commentaire. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. On to nanda ɗum, hay an tawono question de o, No min o miɗo anndi. A annda fus. Mais, fus a annda. Awa may, ɗum yeeso weli quoi. Oɗo kadi annda, oɗo kadi annda, 5000 on o perdi. A wujjan. A wowlu. Ɗo o wujjan. A wowlu.